Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة. ونسأل الله عز وجل أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. كما نسأله جل في علاه أن يرزقنا الصدق والإخلاص في القول والعمل وفي السر والعلانية، وأن يجنبنا السمعة والرياء، إنه جل وعلا يتولى هداية عباده. فإن عنوان هذه الجلسة بمشيئة الله تعالى سيدور حول أسرار الطهارة ومراتبها. ونسأل الله تعالى أن يطهر قلوبنا من كل عيب. آمين. Hara en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi salmini on salminaango mo nanuɗon ngon, salminaango Islaam, salminaango julɗo wonande siɓɓe muɗum julɓe, salminaango yimɓe aljanna ka nder aljanna. En tora Allahu subhanahu wa ta'ala nde waɗata en e yimɓe aljanna ɓen ka moƴƴere makko e ka yurmeende makko. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, toriɗen Allahu subhanahu wa ta'ala yo arkisu en ko ko wiyetee laɓɓinangol mo golle ɗen, laɓɓinana mo anniyee on, laɓɓinana mo konnguɗi ɗin, laɓɓinana mo golle ɗen. Danda en kala ko fottinta en e laɓɓinangol mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray si ɗum feƴƴi, ko faalaɗen anndintinirde ɓayri diina Islaam ko lowre yaajunde njanndude, nde tawata gooto tun waawataa nde soppude hippa, nde tawata soppande wootere gaynataa fii mayre. Julɓe ɓen seerataa hino golla e mbaaɗon ngesa haa darngal daroo. Hay gooto waawataa wi'ude gollay fow haa gayna kañum tun. Waɗi no yaaji hino njanɗi. Kono ko ɓuri moƴƴude e nokku fow ko soppugol aawa ɗon ko nafitortee ɗon kon. Ko waɗi leydi fow e yimɓe fow no woodi ko ɓe nafitorta e ko ñaametee kon. No woodi yimɓe ɓe tawata ñaametee muuɗum wanaa ñaametee woɓɓe. Gooto fow si jonnitaama ko nafitorta kon ka ɓanndu muuɗum, ɗum ɓuri moƴƴude jonnugol tun fii jonnugol. Tanƴiniɗen no jeyaa e ko ɓurɗen marde haaju enen ɗoo fow, e ko wanaa enen ɗoo e julɓe ɓen fow, ko ko wiyetee laaɓal e geɓe muuɗum ɗen fow. Ko waɗi laaɓal, innde mum nden no firti hoore mum, woni laaɓal. Allahu subhanahu wa ta'ala lerɗinii fii mum, waccii yimɓe mum, yiɗinii gollal ngal e ɓerɗe jiyaaɓe makko ɓen. En yiɗa yewtude fii ɗum seeɗa, ɓeyden heyɗintinde faamu fondooji ɗin e ko ko wi'etee laaɓal. Ko waɗi ɗen anndi fii honɗum? Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i julɓe ɓen, hawrituɓe ɓen e ko Joomi men faandii kon, kaka faamu ɓe hawritata. Luutondirɓe e ko Joomi men faandii kon, kaka faamu ɓe luutondirta. Faandunde nden ko wootere, ko yo Allaahu on rewe, ko yo Allaahu on welto. Ka, ɗum woni faandunde julɗo. Kono julɗo on no faandoo nden ɗon huunde, faamu ngun ɓoyloo e ko o faandii kon, o waɗa goɗɗum goo ko wanaa ko o faandii kon. No gasa hara si o joɗɗinaama, o yewtaama haa o faami, ko ɗum wonata sabu neɗɗo yiltitoroo ɓaawo e ko wonnoo. O taway jaka ko mi faandinoo kon e ko mi faami kon no serti. On say o jaɓa yiltaade e faamu makko ngun, o arta e faandunde nden. Haray ndee ɗoo ko toɓɓere nde haanuɗen wattande hakkille mum, woni asraru tahara wa maratibuha. Asrar at-tahara wa maratibuha. Ko ko wi'etee asrar, woni kala huunde nde Joomi men sharɗini, ko yi'uɗon kon e mayre zahiran, haray hino woodi nder ko suuɗi ko Joomi men faandi kon, hara wanaa ko feeñi kon. Ɗum wi'etee asrar at-tahara, maa ɗum asrarul ibadat. Hiɗen anndi, si en waɗii misal gootal, ka julde nde wonɗen juulude ñande woo ñande waktuuji jowi, yontere fow juulen juma. Ɗum hiɗen anndi ɗum ɗoo no farli e dow meɗen, yer woo hiɗen wuuri ka. Kono ɗen anndi no gasa hara julɓe buy no faami ko faandaa e julde kon, ko salligagol, ɓuɓɓina tere salligeteeɗe ɗen, juula fanaa darɗe nay, juula alansaraa darɗe nay, juula futuroo darɗe tati, juula geeƴe darɗe nay, juula futuroo darɗe tati, juula subaka darɗe ɗiɗi. Ko ɗum ɗoo woni ko neɗɗo on ɗaɓɓiraa. Ɗen anndi no woodi julɓe faamuɓe ko ɗum ɗoo woni ko fawaɗen. Ka ko waɗi, si neɗɗo on jaɓaali juulude, julɓe buy felay mo. Ka ɓe felataa mo? Ɓe felay mo. Kono ko julde nden ɗaɓɓiraa kon, si neɗɗo on waɗaali ɗum, a ɗuuɗataa yi'ude felayɓe mo. Fii honɗum? Ko faamu ngu faamuɗen julde ngu woni ko serti seeɗa e ko Joomi men faandi e julde nden kon. Ko waɗi Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, "Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah." Ɗum ɗoo woni ko yamiraɗen. O wi'i, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Hadha huwa sirru as-salah. Wanaa ruku'u on, e sujuudu on, e tayya on, e salminaango ngon woni sirru salaati. Ko faandaa kon ɗaɓɓaa e nder julde nden, ko ɓayri si a juulirii no juulirtee non, nde ittete an kulli fahsha'in wa munkarin. Awa si tawii ɗa juulude, a alaa accude julde, a alaa accude bone, taw si haray a faamii ko julde ɗaɓɓiraa kon. Na haray a faami? Haray a faamaali. Wiyete a alaa juulude, wiyete na a julɗo, wiyete ɗa nafitorde julde. Na? E jooni si tawi noon a alaa nafitorde, ko honno moƴƴirta? Neɗɗo si o nawni, o jonnaama lekki, o yarii ki, o tawi alaa ɓuttude, o sansataa lekki ki. Na ɗen faamondirde? O sansay ki ka o sansata. Si o yarii noon ki ɓeydii muusinde, o sansay ka o sansata. Ene jooni si tawii Joomi men ko wi'i, julde nden haɗete gaa e kala bone, haɗete waɗugol kala ko kaani. A tawii ɗa juulude kono a accaali ɗii ɗoo, haray a haanaa sansude. Haray ɗa haani sansude no woni yaarude non. Fii honɗum? Sirru on, ko waɗi, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Jooni non ko ɗum ɗoo mi faalaa en ɓannu faame mawdu'u on. Waɗi si en faamaali ko faalɗen yewtude kon, en yewtay haa gaynen no gasa ka gasoyta ɗon faamete. Hara en yeggitii buy. Kono si en faamii, si fokkituɗen, ɓura welde fii ka. Jooni en faamii asraru at-tahara wa maratibuha. Ko ɗum woni asraru kulli ibadatin lubbuha wal matlubu minha. Ndaare, Joomi men wi'i e aaya goo, "Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Awa ko on woni asraru sawm, ko tawgol a ñaamaali gila bimbi haa kiikiiɗe, a yaraali bimbi haa kiikiiɗe, a bonnaali ko bonnata korka hay huunde, kono non haɗataa si korka lanni wonta e ko wonunoɗaa kon. Ko on woni sirru on, ko on ɗum suuɗi ka farlugol korka e dow men. Ko wata en wonu en ñaamaali, kaa ko e ɓeydu en moƴƴinde. Ko e ɓeydu en, a wi'en li kulli ibadatin sir, wa lil ibadati asrarun fi islahil ibada. Kala dewal ngal yi'uɗen, hino woodi ko suuɗii e ley maggal. Hara naa ko feeñani yimɓe ɓen kon fow. Ɗuuɗaali non anndooɓe kon ko suuɗii ɗon. Buy haqqille men ɗen ko, haqqille mun ɗen ko haaɗata, ko ko waɗetee ko feeñi kon. Ene a hooruno hannde? Hii. A ñaamaano? Mi ñaamaano. A yaraano? Mi yaruno dey, a hooraano. Kisan o wattata ɗon. Ka. A hooruno hannde? Mi hooruno. A ñaamaano? Mi ñaamaano. A yaraano? Mi yaraano. A ñowno goɗɗo? Mi ñowno. Ɓay o anndaa sirru on, o wi'ataa ɗon a hooraano. Ka, ko o faami no feeñi kon, a meemay tun, o enna bonni golle. Jooni non tawata joomi men ko gani, ko galo, yondiniiɗo gaa e lettirgol en anngal ñaamugol ko ñaametee no woodi. Ɗum ko yondiniiɗo e ɗum. Ka, ko honno ngo wi'ana en ta en ñaamu, wata en yaru, wata en meemu ko daganii en jeyɗen no e juuɗe me'en? Fama huwa sirru? A sirru huwa, ko yo en waawu janngiren accugol ko daganii en kon ka weddii, fii yo en waawu accugol ko harmani en kon ka weddi ɗen ɗon. Ko waɗi sa accii ko dagani maa ko, haray ɓurii welde fii ya accu ko harman maa ko. Ka, ñiiri no dagi, maafe no dagi, ndiyam ɓuuɓuɗan no dagi, ɗum ɗoo no e juuɗe maa, no newani maa. A waawii aynude ɗum, ronkaa meemude sabu hulugol mo. Si suumayee feƴƴi, a yi'ataa ko harmi kon, hulaa meemugol. Si a hulii meemude ko dagani maa ko, haa suumayee feƴƴi, ndu feƴƴii tun a ñosike harmuɗi ɗin, haray hari a anndaali ko wonɗaa accirde dagiiɗi ɗin. Si a annduno fii honɗum mi wonanaa haɗaneede ɗii ɗaa, sikke o alaa waawayno accude ɗum ɗoo. Ɓay ɗum ɗaa a haɗaaka si wanaa ɗoo, ɗum ɗoo ɗa haɗaa few. Ka haray a faami? Haray a faamaali. Ko ɗum ɗon si wi'uɗen alaa majjuɗo e julɓe ɓen, maa faayuɗo waɗi ko waɗataake e julɓe ɓen, ka moƴƴingol sikke maɓɓe, si wanaa ko faamu ngun woni alaa sellu. Ko ɗum ko haanaɗen wowlaneede woo hannde, wanaa waɗete. Ko honɗum wonɗen waɗande? Annden ɗum. Naa waɗete on hitti. En yii waɗete on mettaa waɗde. Si yimɓe ɓen anndaa ko woni ɗaɓɓude nder ton kon, ɓe waɗay hara ɓe heɓataa ɗum. Ɓe waawa si tawii ɓe alaa waɗude. Ka alaa waɗude. No waɗude. Ñande goo julɗo gooto, suka, hino marnoo njaatigiijo mo weldi chrétienjo. Ɓe wondi duuɓi ɗuuɗuɗi. Haa ñande goo julɗo on wi'i hiɓe yewta tun, suka on wi'i ɗimmo mum, "An ndaara, an ɗa haani tuubude naata Islaam. Tertoɗaa o chrétienyaagal." Suka chrétienjo on wi'i mo, "Mi tuuba mi naata Islaam?" Wo hii. Wo kon woni Islaam? Wo wonaa julɗo. Wo kon woni wonaa julɗo? Wo wonaa moƴƴuɗo. Wo hon woni wonaa moƴƴuɗo? Jooni enen ɗiɗo ɗen wondi, duuɓi jel ɗen wondi. Ko honɗum mi woni waɗude ko alaa waɗde am? Wonni lan. Min salan ɓuruma, parce que min mi yahay ka église, an a yahata ka juulirde. Min ko honɗum mi woni waɗde ko alaa waɗude? Ko mi waɗi woo a waɗay, ko waɗɗaa woo mi waɗay. Jooni si mi accitii ko mi jokki ko, mi tawtiima, ko honɗum mi waɗata ko waɗataake, ko mi accata ko accete? Ko mi waɗi woo a waɗay, ko waɗɗaa woo mi waɗay. Bal min miɗo ɓurirma gondingol diina kan, min dimanche fof mi yahay église. An hay juma yahata ka juulirde ma. Ko honɗum woni Islam? Ko honɗum mi yahata? Ko honɗum mi waɗata? Oya wañi. Wa gasi, min lan ɓurma moƴƴude. Min lan gondini diina kan ɓurma. Parce que min haa hannde dimanche feƴƴaali mi yahaali église. An haa hannde mi yaaka juula hay juma. Si mi yari beere a yahay. Si mi yehi soirée en yaade. Miɗo jaati rewɓe ɗe jogii goɗɗo. E jooni kon woni Islam ko wiyata ɗon ko. Anndi oɗo ko o julɗo ka konngol, kono o faamaali ko Islam firti ko. Ka, si julɗo on wii ko en gootun e ɗi fow, a wii ar tawtaala, hara ko honɗum o accata? O wii kanko yaali ko accata fii yo wonu julɗo, maa ko waɗata fii yo wonu julɗo. Parce que julɗo on alaa ko acci ko tawata himo waɗde, alaa ko woni waɗde ko tawata kanko o alaa waɗde. Ko nafsu sey. Ko julɓe njelo, sukaaɓe njelo julɓe wayi ni. Ko waɗi annda ko woni Islaamu kon, ɗum si faamaama selli, gokkunni a taway alaa ma moƴƴa. Kono si faamaaka wongol ko mi julɗo, ɓii julɗo, ɗum gasi, ko ɗum ɗaɓɓa. Hino ɗaɓɓa yeeso ɗum. Mi anndaa si en faami jooni al asrar. Ka. Si tawii faamaama asrar, en ƴetti hajju. Buy hino faami si yahaama Makka, ko yahugol wanngoo ka suudu Kaaba yi'a ndu haawo. Buy ko faami ko. Yahugol Madiina, yi'a juulirde nden haawo, juuroo Nelaaɗo. Yaha Arafa, ñalla ton. Waɗa piiji ɗin fow, yaha Mina, waɗa kulla shay'in, arta. Tawa no yaarunoo non e jikkuuji, ko ɗin kadi jokkiti. O anndi ko naɓi mo haa ton kon, holloy mo ɗii ɗoo fow. O anndaali al asrar ka, o anndaali sirrul hajj. Sirrul hajju ko tathiruka an kulli dhanbin wa alla ta'uda ila dhunubi fi ma baqiya min umrika, li annaka tatahharta. Si neɗɗo lootike haa laaɓi, ɗetti soɓe, saƴƴitori, haray moƴƴi. Na? Si neɗɗo yehi tuɗi ɗo ka pompi ɗa ndiyan, haa siyon wal heewi, o tuɗi, o ñeɗoyi ka foos duusuɗa haa heewi, o naadi ɗe ɗiɗi no nder ton, o lootike laaɓuɗan ɗan haa o gayni, o ñeɗi ɗa, o saƴƴitori ko ñeɗi ka foos duusu kon. Si o yalti ɗo, haray goɗɗo no suusi wiide o lootike laaɓi. Kanko tigi mo suusi wiide o laaɓi. Jooni noon, so a yehi haa Makka, Nelaaɗo maaki kala yawɗo ton, joom men yaafanto bakkaatuuji makko ɗin fof wa ñande neene makko jibini mo. A arti, a jokkitike ko addata bakkaatu tun kadi. Haray a faamaali a laaɓi. Ko ɗum ɗo no wiyetee asrar. En faami jooni seeɗa. Jooni noon ko faalaɗen wowlude kon, ko asraru tahara wa maratibu tahara. La'allakum al'ana fahimtum. Jooni en faami gila ɗo ka. Ɓe wi at-tahara, ko ɗum woni ko atti waɗɗaade bani Adam. Tahara. Ko ɗum si joom men wi, "Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun." Joomi mon faalaaka fawde on huunde ko satti. Faamen aaya o moƴƴa. Kala ko joomi men fawi en, o wi, "Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin." Alaa ko o fawi on fii yo on ɓitto. Kala ko o fawi on, ko fii yo on laaɓu, ɗum laɓɓinay on. Ko o fawi on kon fof ko laɓɓinay ɗum on. A waɗan faamude jooni? Alaa ko joomi men fawi en fii yo ɓittu ka. Na kanko wi ɗum. Ko honɗum awa fawanɗaa men julde, fawanɗaa men korka, fawɗaa men hajju, fawɗaa men ittugol zakka joomi? Ko honɗum woni sirru ɗum? Ko liyutahhirakum, ko yo ɗum laɓɓin on e ko wonnoɗon kon. Ene si ɗum ɗon faamaama, sansata? Sansa. O wi e aaya goo, e fii haqqi Masjidu Quba, yimɓe muuɗum. O wi Masjidu Quba, fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu, wallahu yuhibbul mutahhirin. Ka, o wacci ɓen ɓe tawata hiɓe yiɗi laɓɓintinaade. Oɗo laɓɓintinnagol, joomi men no yiɗi ɗum. Neɗɗo on eto laaɓude e kala ko wi'etee ko tuundi. Kono buy faamay ko tuundi conci ɗin, e tuundi ɓanndu ndun, e tuundi ko hooti e ɗum ɗo honno paɗe ɗen. Kala ko en anndi si neɗɗo yalti ɗo jonno yaha. So o yaaɓi ɗo soɓe, o anndi, o accitay kala ko o jokki, o ndaara no fittira haa laaɓa. Ka. O ɓorta e paɗal ngal, o fitta ngal haa ngal laaɓa boy. Ko waɗi himo faami soɓe yaadataake. Ko ɗum ɗo faami soɓe. Si wiccii mo noon ka dolokke, soɓe, laaɓanii mo ko soɓe, o yaadataa e mum sakko o juulidoya e mum. O ɗaɓɓay ka wuppa, o itta haa laaɓa poy. Waɗi mo anndi soɓe yaadataake ka. Naa fii juuli de. Joomi men wi'e aaya goo, "Wa thiyabaka fatahhir." Conci maaɗa ɗin, laɓɓin ɗi. Ɗen anndi karamokooɓe aqiida ɓen, ko e on aaya ɗetti firtiri, ay wa amalaka fatahhir. Fal muradu bi thiyabi huna al a'mal. Golleeji maaɗa ɗin, eto haa ɗi laaɓa e kala ko wiyetee shirku e riya. Jooni noon, so a faami aaya on ko conci ɗin ɗaɓɓa, a anndi haray a faami ko faandaaka kon. A jokkay ɗon ko a wi'aaka kon. Woni, "Wa thiyabaka fatahhir." Bal Nelaaɗo ɓe maaki ko ɓuri huuɓitude, ɓe maaki, "At-tuhuru shatrul iman." Kama fi sahihi Muslim. "At-tuhuru shatrul iman." Ɓe maaki laaɓal ko feccere gomɗinal. Karamokooɓe tarbiya ɓe wi'i, fanɗi hakkil. Kala faamuɗo, "At-tuhuru shatrul iman," ko faandaa e mum, ko ɗettugol ndiyan ka satalde, salligoo ɓuɓɓina ɗee tere salligeteeɗe haa gayna, mo waɗi ɗum ɗoo o heɓi feccere gomɗinal. Haray o no majjaa gomɗinal buy. So o ɗetti feccere nden fow o haaɗini ɗon. Sikki tun non firuɓe buy ko ni faamiri ka. Na? At-tuhuru laaɓal, hi honɗum? Salligi, hi shatrul iman. A faamaali, iman no njanɗi ɓuri yo ɗum wonu feccere woni. Kayfa? Salligagol tun yo wonu feccere gomɗinal ngal fow. Ɗum ɗon no satti haa ka ɗum rondoo ɗum ɗon fow. Hewtaa ton. Ɓe wi'i non faamuɗo ɗum ɗoo woo, ko ndiyan ɗan o jokkata, kañum e ɓanndu ndun. Ɓe wi'i Joomi men no yiɗi laaɓal. O waccii fii laaɓal. Nelaaɗo holli laaɓal ko feccere gomɗinal. Jooni non ɓe wi'i, oo ɗoo tuhuur mo Nelaaɗo maaki ɗoo, karamokooɓe ɓen hino fecci mo pecce nay. Ɗum woni maratibu tahaara. At-tahara yanqasimu ila arba'ati aqsam, ko ɗin ɗon nay tumbondiri woni at-tuhuru. On anndi ɓe maakaali at-taharatu shatrul iman. Ono sewi koy? Si ɓe maakuno at-taharatu shatrul iman, haray ɗo ko at-taharatu bil ma'i. Kono ɓe maaki at-tuhuru shatrul iman. Ɗii ɗoo ko ɗi nay wo mooɓondiri woni tuhuru. No serti moƴƴa non. At-tuhur ko piiji dan ɗetti. Fii yo timmu, ko Nelaaɗo maakiɗaa kon, at-tuhuru shatrul iman. Ɗum ɗon hara hendoto tun, hara fecci gomɗinal ngal e hakkunde, woni e juuɗe ma, a timminay ɗii ɗon nay. Okken hakkille mon. Awwalan, ko taharatu al-zahir min al-ahdathi wal akhbathi wal fadalat. Ɗii ɗoo tati, neɗɗo on jaɓay ɓanndu makko ndun waynondira e majji. Conci makko ɗin waynondira e majji. En yii ɗum ɗoo ko geɓun gootun e tuhuuru on, hiɗen ɗetti kun ɗon tun watti tuhuuru on fow. En faamude ka, en alaa faamude? No faamaade? Awa naa at-tahaara Nelaaɗo on ɓe maaki. Aranun kun, geɓun gootun kun e nder majji kanji tati woni tahaara. Ɗiya tati si tawti wona tuhuur. Nelaaɗo on hawtindirɗi ɓe maaki mo timminiiɗi, o heɓi shatrul iman. Faamuɗen ɗiɗi tati non ko gootun kun. Ɗon faamu mo sellaani. Awa en yii non faljuɗo o ko faamu mum woni faljirde. Kaa ko tewaare faamirɗen ɗum hari. Cikkuɗen si neɗɗo ɗettanaaka nganto e faljere makko, ko hombo heddoto? Fow yaha. Sa wii ɗo nganto alaa, faljuɗo wo o tewi. Haray hay an a yahorino. Ko waɗi no woodi ka jooɗodeteɗaa ñande goo, wowlaneɗaa haa wi'a, "Wallahi jaka hari mi faamaali ɗum few." Ah, jooni non ko wonnoɗaa waɗde ɗon kon fof, a anndi hari a tewi, on o woy hari mi faamaali. Aha, heddii ɓen non. Awa kamɓe kadi haray hari ɓe faamaali jaka nen. Ko maa jaɓaa ɗum on say? Kaa a jaɓataa on say? A jaɓay. En faami Ash-shatrul awwal min asrar wa maratib at-tahara, woni neɗɗo on etoto, yutahhiru zahirahu, yaasi makko on. Ko yimɓe ɓen yi'ata kon, zahiru on. Neɗɗo on etoto, laɓɓina ɗum minal ahdath, tayreeji ɗin, o waynondira e majji. Ɗum ko ndiyan gollata. Wal akhbath, soɓeeji ɗin, ko ndiyan gollata itta ɗum. Wal fadalat, tuundiiji ɗin, ko ndiyan gollata itta ɗum. Ɗum ɗo ko geɓum e tuhur, kun hino wi'e tahara. En faami ɗon? Woni aranun. Ɗimmun kun e asrar, ka maratibu tahara, woni taharatul jawarihi anil jara'imi wal athami. Neɗɗo on eto tere mun ɗen, gite ɗen, e noppi ɗin, e ɗenngal ngal, tere makko ɗen fow laaɓa poy e bakkaatuuji ɗin, wano tere ɗen laaɓiri e soɓeeji ɗin. Si wanaa ɗum, haray o laaɓaali ton. Sikkoɗen tuhuru no fanɗi. Tuhuru no waawi haaɗude e ndiyan tun. Ɗum wona kadi satrul iman. Awa iman no fanɗi dey. Ka iman no fanɗi sikkude. Ɗum fanɗa. La bud, si neɗɗo on etike laɓɓinii ɓanndu ndun e ɗiiɗa, tawi o suusa, ɗi wona e makko, o ɓatto dewal. Ɓe wi'i hakkille makko fanɗi haa si o suusi naatidude e ɗiiɗo kañum e dewal. Hara ɓanndu makko ndun. O yi'ata ɗo soɓe, o inna ella alaa mi juuliday e mum. O suusay, julɗo suusay ɗum. O inna ndaara mi alaa sallige kono ella alaa yimɓe ɓen no heewi ka juulirde ɗo mi waawataa yaltude, accu mi juula ɗum. Julɗo suusay ɗum? Na? Suusa. Hay si ko juma mo safu awwal, si salligi makko boni, o anndi boni, kanko tun e taguɗo on. Ko honno o warrata ɗon? Gooto anndaa sinaa kamɓe ɗiɗo. Honno o warrata mo safu awwal? No heewi tew. Wole honno warrata ɗon? Hay so perday place o? Na? Si ɓe inni sa yalti artata ɗo, honɗum o innata? A acca mi juula. Honɗum o waɗata? Wowle. Ko hombo anndi salligi o boni sinaa taguɗo mo on? Na? Ko hombo huli ɗo juulugol? Wata anndu o alaa salligi, hombo? E jooni non, ko honno hulirtaa mo wanni, suusaa mo nokku goo? Anndi faamu mo koynike. Ka, ɗon o yalta o yaha o salligoyo. Nde tawnoo non o jaɓataa juulidude anil hadas. O jaɓataa juulidude e khabas, ko satti wo ko satti. O jaɓataa juulidude e fadala. Fadala woni ko soɓi hara, e ko ñiddi hara soɓa. En faami ko ñiddi, kono hara soɓa, wano tuuta, o nganndi no ñiddi soɓa, wano durma no ñiddi soɓa, hartere no ñiddi soɓa, ɗum ɗon si battike e concol makko, honno warrata? Si ɓe inni, "Ndaare," o yi, "Ndaare durma," so ko durma ka, ella ala, accu ɗon, ko ɗum o watta. Si ko hartere, ɗum soɓa, accu ɗon, ko ɗon o waɗirta. Fii soɓa, honɗum o watta? O ɗaɓɓoya e ndiyam, o laɓɓina ka. Ɓe wii noon, si o tawi o suusata wondude e ɗii ɗo, o naata ka julde. Tawi o waaway naatidude, hara tere makko ɗen no wuuri e yeddugol taguɗo on. O ara kadi o daroo yeeso makko, mo haani lannditaade hoore makko. Ko honɗum mi hulani e ɗiiɗa naatidugol e mum? Mi alaa hulide naatidude e ɗii ɗo. Ko ɓay mi faamu ko ɗiiɗa woni laaɓal, ɗum ɗo jeyaaka e laaɓal. Faamu ngun tun. Kaa no woodi goɗɗum? Goɗɗum. So o faamirino ɗum ɗo, no o faamirno ɗum ɗa no, o hulirayno ɗo kadi no o hulirno non to. Joomi ma wii ta ndaaru debbo jano. Ɗa ndaaru. Nde yaha kadi daroyɗa jooni yeeso makko a ndaari. A suusay. Si ɗum selli a suusay. Joomi ma wii ta wujju goɗɗo. A wujjay watta ka nder jiifa, yaha kadi ka juulirde daroɗa yeeso makko juula, mo renti ko wujjuɗa ko no ka nder jiifa, hara ɗa anndi ɗum. Na? A waɗata ɗum. A fena e yimɓe ɓe, waddindira, bonna galleeji ɗi, bonna hakkunde welduɓe. Yaha kadi ka juulirde makko, nootoɗa mo ton, gundoɗa kadi wiya, "Miɗo ari e yewtu, miɗo wadde ko haɗuɗaani kon kadi." Laawol kisal. Si ngu faamu no selli kadi o waɗay. Peewal e ɓantal. Yo nganndi kon won muskila on. Faamaama laaɓal ko ndiyan ɗam. Ko heddii ko njiyaaka e ko haanaa laaɓeede e mum. Si ɗa faalaa ɗa waawi waɗde, sa faalaa ɗa waawi accirde ɗum. Seedee mum alaa waddude en. Alaa en waddude. Si goɗɗo wii ɗo, "Akhi, anndi salligi an on boni, kono mi juulay ɗo." Jama on faaboto. Billahi, sa juuli ɗo a salligaaki, mi yetto yimɓe ɓe. Kono mo waawi fenude, annda ko fenoowo ni, ardon waɗon koyngal e koyngal, juulon, yalton, yahon, yaadon kadi, ara ɗum wonaali. Ko waɗi on faamaali ɗum ɗon no jeyaa e laaɓal. Laaɓal ngal ko ɗa haaɗin ɗon faamu mon ngun. Ko njaro faamiri? Kathir. Idan martaba ɗimmo on, ko an yutahhira jawarihahu, ko nde o etoto tere ɗen laaɓa. Tere ɗen woni gite ɗen, ɗenngal ngal, noppi ɗin, koyɗe ɗen, juuɗe ɗen laaɓa, anil jara'imi wal atham. O eto ɗi laaɓay ɗum. Ene si ɗii ɗoo laaɓii e bakkaatuuji ɗin, leydi ndin ɓuttay ka ɓuttata. Si mo ɓee jogitike ɗii ɗoo, howii ɗii ɗoo, haaɗinii ɗi ka Joomi men wi'i ɗon, o yawtinaali ɗi ka o wi'i ɗon, haray no lanndii police e gendarmerie e garde hakkunde men. Na? Ko ɗi woni huɓindaaka, yimɓe ɓen ko ɗi woni waawaali. Ko welduɗon woo, sa welsinike kun maa kun, o naɓay. Kono lanndii police wona takko makko. Ka. Si tawii julɗo salligoto ara haa ka juulirde. Hayya ala salaa, nootee ka julde. Hayya alal falaa, nootee ka malal. O ara ka juulirde, o naata ka. O juula, o salmina. O attoo yaltude, o sansindira paɗe. O ƴetta ɗon kese, o acca ɗon kiɗɗe makko ɗen, o yaha. O fottoya kadi e jon ɗen, ɓe hiwrondira. A, kaka juulirde paɗe sansindirte. O no faami ɗum no jeyaa e laaɓal laaɓeteengal ngal. Maa ɗum o ara law, o juula, o ayna paɗe ɗen no wallinira, o ayna mo bee ka daroyi. Si salminaama, o ndaara ɓurɗe mo hawrande, o atto o wattaade, o yalta, o yaha. O acca juulirde nde fof no dari non, no men yiyaali paɗe ɗe, men yiyaali paɗe. O yehi. Ko ɗo kadi o juuli, ko salaa e falaaha addi mo ɗaɓɓugol. O faami ko addi mo gaa ko. Si ɗum ɗo non faamaali, sella, selli kenka haqqille, en soñjoto ɗum. Ko waɗi majjuɓe ɓen fof ko majjini ɓe, on anndi wonaa faandunde. Alaa julɗo majjuɗo hara ko faandunde majjini. Cheikhul Islam Ibn Taymiyata ɓe maaki, "Ma dalla man dalla min firaqi dalala illa bi sababi su'il fahmi anillahi wa rasuli." Kala e maɓɓe mo jooɗiɗaa, waɗɗaa ɗo yewtuduɗo, o yewtuma, faamondirɗon, a faamay o no jogii faandunde labbaande. Kono tawa himo jogii faamu ɓoyliiɗo. Ko ɗum ɗo woni majjere nde. Faandunde nde, ko e Joomi men rewe Nelaaɗo ñentine, ko Qur'aana e Sunna. Ɗum woni faandunde nde. Kono si tawii faamu ngun ɓoylike, koko lunndotooɓe tun on tigi waɗata. Idan en anndi martaba ɗimmo on ko honɗum? Ko laɓɓingol tere ɗen. Gaa e bakkaatuuji ɗin e jaggitanɗe ɗen. Ko wiyetee jaraa'im, ko kala ko hooti e banii Aadama. Wiyetee jariima. Hara a wujjay mo, maa a piyay mo, maa a ño'ay mo, maa a waɗ, hara hootay e makko. Ko wiyetee aasaam, ko ko hooti hakkunde maa e Joomi maa. Etoɗaa laaɓaa e ɗi fof. Ko ɗum Nelaaɗo on firtiri, "Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu." Julɗo, ko kala mo julɓe ɓen hisi ɗemngal mum e junngo mum. Feruɗo, ko kala doguɗo potti ko Joomi men haɗi kon. Si ɗum ɗo selli ɓuttata. En heɓi jelu? Ɗiɗi. Heɓi ɗiɗi. Salisan, martaba tammo on e maratibu tahara. Ɗi tawata ɗin sen timmini ɗi tun, haray en heɓi at-tuhuru oya, shatrul iman on. Na ɗum en heɓata. Salisan, woni taharatul qalbi anil akhlaqi arrazila, al akhlaqi al madhmuma, war razaili al mamquta. Ko ɗo ɗon woni golle gollooɓe ɓen, tinnotooɓe ɓen fof ko ɗo tinnoto. Neɗɗo alaa ka yanngoo e ngurndan mun ɗan haa hewti moƴƴingol ɓernde makko. Laɓɓingol nde e kala ko wi'etee ko jikku kaanɗo, jikku ɓoyliiɗo, faamu ñidduɗo, gollondiral bonngal, hara ɗum yaltataa ka nder ɓernde. Jiyaaɗo no mari ɗoo golle ɗe tawata no yona mo ko o golla. Hein? O eto, hara ɓernde nden. O eto, ɓernde nden laaɓa, anil akhlaqi al mazmuma, jikkuuji ŋiñaaɗi ɗi. O eto ɓernde nden waynondira e majji. War razailil mamquta, piiji kaanuɗi ɗi tawata ɗi, nanete tun ko kaari waɗi ɗum, kono moodi on na o moko ba. Ɗum wiyetee razailil mamquta. Hara non annduɗo anndaa fof no fota ter e ɗum ɗo. Neɗɗo on eto laaɓa ɗum. Ɓe wi'i hino jeyaa e amradul qulub, ko julɗo ñawndata. Nawnaare ɓurnde njanɗude nde woni alkibru. Alkibru huwa batrul haqqi wa khamtin nas. Neɗɗo on eto haa tawa goonga ko o majjay mo, kono o salataako mo so o yi'ii mo. Ɗum no fanɗi. Mi anndaa hari. Ko ɗum ɗo selli, hii, mi jaɓi. Sikkuɗen ɗum ko takko ɗo woni. Jaɓugol goonga. E kala wowluɗo ɓay ko goonga a jaɓi. Miɗo jaɓi majjeede goonga, kono mi jaɓaa salagol goonga. Si feeñii ko goonga tun, mi jaɓi. Neɗɗo si jokkii regilgol ɗum ka ɓernde ga, haray himo mari ka o fina o dawa lebbi ɗuuɗuɗi maa duuɓi ɗuuɗi. Imaamu Fudayl ibn Iyad, huwa min kibaari as-salaf. Ɓe wi'i, nde mi faalaa regilde ɓernde an nden, ɓe maaki, mi jahadtu nafsi fil ikhlasi 40 yawman, 40 aman, summa balagha. Wonde mi inni ɓernde nden, ikhlas ma regilaa, riya e sum'a aynugol tagorne ma tertoɗaa ɗum. A yahay haa taw ko waɗɗaa o ko joomi ma tun rentuɗaa, joomi ma tun aynuɗaa. Si wanaa ɗum, haray en gaynaali, haray en moƴƴitaaka. Ɓe maaki duuɓi 40 mi waawiri jettude ɗum. 40 ama. Mi watti sowde jooni, ɗo ko mi waɗi o ko joom men. Ɗo, ay, sa waɗi harana kanko tun, kadi a anndata. A annday ka a anndata. E, goɗɗo goo anndata, kono an e makko haray ɗon anndi, ɗum ɗo no sennda. Ka, jooni non ɓe wi fii yo heerano mo tun, dewal anngal tun, ko mi watta kon hara o kafidaaka huunde, duuɓi 40 miɗo gerdeede e mum. Jooni ene jiyaaɗo alaa ka golla, terto fulaan o fulaan. Neɗɗo alaa ko golla, terto kaari e kaari e kaari, an a gayni. Mo gaynaali hoore mum no haani jokkude goɗɗo goo? Est-ce que ko yimɓe ɓen halfinaɗaa? Kaa ko hoore ma. Ko hombo maayata ɗo nanngoyee fii ko waɗi nanngoyeɗaa e ɗum? An. Hombo? Hay gooto. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Jooni kanko ko waɗi kon, kanko yaadata e mum. An etii ko yaadata kon, tawa ko ko nanngoytaama. Sa jokkii mo ɗo haa naɓorii ko nanngoytama, haray so daɗaali, an haray a daɗi. Jooni so daɗaali, a daɗaali, haray honno moƴƴiri? Moƴƴaali. Idan hino jeyaa e qismu tahara, etagol ɓernde nden laaɓa, anil akhlaqi al madmuma. Al akhlaq al madmuma, war razailil mamquta. Kala ko hutinay ma, rentoɗaa. Kala ko jaasinay ma, rentoɗaa. Etoɗaa haa ɗum yalta ka ɓernde ga. Ɓe wi'no jeyaa e amradul qulub, al kibr, wal ujub, wal riya, wal hasad. Ɗii ɗoo nayi, si en faalaama laɓɓinde ɓerɗe men ɗen e ɗii, haray ɗen mari golle seeɗaaje. Wi'ugol, "Insha Allah, mawnintinaare, mi waynondira e ɗum." Fiw. Haawitaare, faamingol no ɓuri heddiiɓe ɓen, mi waynondirii e ɗum. Mi waynondirii e mum few. Wal hasad, añangol neɗɗo ko joomi men jonni mo, mi alaa haaju ɗum, men waynondirii. Riya, gollangol sabu tagaaɗo mo yoɓataa hay hoore mum, men gayniri, jooni hoore an yonii lan, ko ɗii ɗoo mi woni aynude. A jokkay ɗi haa maaya, hara a jokkaali gooto. Few. Few. Hara a gaynaali ɗi koy. Haray koye joomi men yurme ma, ɓay o haynike faale maa o, kono a maaya a timminaali ɗi. Ko waɗi alaa ko ɓuri bonde haa hewti añanɗo. Ko waɗi añanɗo kañum, joomi men wi'ay mo, hiɗa anndi ko hombo wonɗaa bonaade needi e mum? Wi'a mi anndaa. O wi'a a anndaa ko min sennduɗo on, ko mi senndi kon welaali ma. Ko min jonni mo. O hanndaa e mum, ko mi waɗi kon haanaa. Si a jokkii ɗon, na hara wiɗaa hii. Ka, e jooni si joomi men senndii ka leydi makko, ka tagu makko, o senndii ko jeyi kon, o senndanii ko jeyi kon, a darike ɗaa wi'ugol feewaali, nunɗaali, moƴƴaali. A maayidi e ɗum, a tawoyii mo, a addoraa huunde, a jeyaa huunde. Haray feewi. Jooni haray mo jokkunoɗaa o, ko fii yo moƴƴu, an a moƴƴii. Ɗum so a rentaaki a wona e buusi. On anndi buusi, si huɓɓinaama ko yer ko sumi o goɗɗo yi, kañum ko yo sumu lanna yimɓe ɓen nafitoroo. Haray an a tardi. Haray ino jeyaa e maratib, maratibu tahara, thalisan woni tathirul qalb anil akhlaqi al madhmuma war radha'il al mamquta. Etoɗaa ɓernde nden laaɓa e ɗii ɗoo. Enen si ko ɗii fuɗɗornoɗen, tanƴiniɗen haray no lanndii en waajo sonken yimɓe ɓen fii yo ar. Na? E, yonii no, e, ɓe ko yimɓe ni. Ɓe ko yimɓe ni. Nelaaɗo ko njelo, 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 njelo. Nani innde maɓɓe e konnguɗi bonnooɓe inɗe. Ari yiide maɓɓe, jooɗi gollondiri seeɗa tun, wii ɓe fenay woni, fenay, pus. Aqrabu misalin, oya debbo. Madina. E, Madina tigiri. E, Nelaaɗo on hewti Madina tun nani, Yahuudu saakiino innde maɓɓe bonde ton hakkunde yimɓe ɓe anndaali diina kan ton. Goɗɗo no ara ɗo no iwra Makka, ɓay ɓe yiɗaa ɓureede. So o hewtii ɗo, wattane hakkille makko. Menen non meɗen anndi defte ɗen. Meɗen anndi ko woni ton ko. Meɗen anndi on kadi ko senndoowo yimɓe, ko saakoowo hakkunde welɗuɓe, ko bonnoowo galleeji, ko waɗoowo. Awa ɗo watte hakkille makko. Hay so o yewti on taw jaabo mo. Ko Nelaaɗo on bonniri ɗum. Ɓe ar Madina, ɓe tippi, ɓe tawi ɓe fotti e debbo nayeejo. Rondiiɗo donngal ngal townataa, heɓaali ko jaɓana. Ɓe wi'i, "Yaa umma, na julɗo koy." Ɓay enen ɗen faamini ko sunnayankeejo tun moƴƴetee. Ka, en faama ɗum. Enen ɗen faami ko sunnayankeejo wawɗo no wawɗaa woo tun moƴƴere waɗante. Ajiib. Ka ɗum hulɓinaaki. Nelaaɗo on ɓe tefaali ko ɗum, ɓe inni, "Yaa umma, ko onon yo biro en. Accee mi jaɓana on ngal donngal, on townataa ɗum." Ɓe wi'i, "Hay an a townataa ɗum." Ɓe wi'i, Nelaaɗo on ɓe maaki, "Min mi townay, ko mi payko. Min mi townay." Ɓe wi'i, "Accu tan mi fawe ɗo rondoɗaa." Ɓe wi'i, "Mi joɗɗinee tun." Ɓe joɗɗini. Nelaaɗo rondi donngal makko ngal. Naɓi mo haa ka galle makko, tippinani mo. Himo iwtiri ɓaawo. No deƴƴi but. Woɓɓe men waawaa ɗum. Ka. Wi'ugol mi anndaa ka ɓe tippinota. Si woɓɓi haray mi tampi. Ka woɓɓe calculta. Ɗa anndi on to ɓe naɓata ngal donngal. So a jaɓanii ɓe ɗon, a hewtinoya. Ɗa anndi yaw nani. Nelaaɗo tefaano ka ɓe yaata. Ɓe rondino ngal. Ɓe woni yeeso. Ɓe haa ɓe hewti ka galle makko. Ɓe tippini. Yummiraawo on wi'i, "Suka." Nelaaɗo on ɓe maaki, "Naam." "Wo a waɗanii lan ɗo ko buy waɗata. Jooni non hara lan joginoo ko mi okkore ñaamaa, maa ko mi waɗane mi waɗante mo. Kono alaa. Jooni non ɓay a wallitike lan, accu mi laaɓane reedu awa. Ɓay lan waawi ɗum ɗon." Nelaaɗo on ɓe maaki, "Awa. Wo mi wowlante non, ɓe wi'ii lan. Suka no ari ɗo, iwɗo Makka. Wo himo wi'ee Muhammad. Wo himo nodditii annabankaaku. Jamaa on rentini fii makko e saare nden moƴƴa, ko bonnoowo. A nani, ko taƴoowo hakkunde enɗam, ko saakoowo hakkunde yimɓe, ko bonnoowo hakkunde yimɓe. Tigiri, ko mo haanaaka heɗeede si wowlii, si wonaa ɗum lornay. Min ɓe yeetike men ɗum. Ɓay non mi alaa ko mi waɗani si wonaa ɗum ɗo. Yande mi laaɓani reedu taw janfuma taw ɗawne e hiile. A nani? Wattana hakkille makko. Mi anndaa mo non, mi yi'aali mo taw. Ɓe wi'i non ko suka. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Yaa umma, ko onon yo biro en?" Ɓe maaki, "Naam." Ɓe maaki, "Ana zaaka, ko min woni on iwruɗo Makka no wi'ee Muhammadu annabaajo." Ɓe wi'i, "Idan wallahi kadab." Debbo on fawaali ko. O wi'i, "Idan, si tawii ko an, wallahi ɓe feni, ɓe wolaali goonga." Jaɓanoowo rondiiɗo, ɓe fenay woni. Kono ka diina maa jokkirde, Nelaaɗo on weeɓitani mo, o jaɓi si ɓe hooti. Sikkuɗen sen moƴƴiino, no lanndi yo en sonku. Eyi, ko tampi non e sonko mo, ko moƴƴaaka taw. Si moƴƴaama, yimɓe ɓen no mari hakkil. Neɗɗo haa hannde añaali moƴƴiiɗo e mum, añi yurminɗo ɗum, añi okkorɗo ɗum, añi waɗanɗo ɗum. Neɗɗo tagiɗaa kay ɗum soofeetaa ka. Yo non si tawi ko marɗaa kon fof e moƴƴere, ɗa ñoƴƴi jooɗi e hoore mum, ɗa wiya waɗe, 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 kere ɗum waɗinay goɗɗo. Waɗinay? Waɗinta. Idan ko ma neɗɗo on eto laaɓugol e ɗii ɗoo taw, wallahi si en laaɓii e ɗii, en aynay yimɓe ɓe. Tawen ɓe yiɗay wawɗo kala nii. Ɗum lanndaaki muhadaraaji ɗuuɗuɗi, ɗum ɗuytoyto. Kono si en gaynaali ɗum ɗon, hey, no wa'i wa neɗɗo sifotooɗo ñaametee lorroowo, o ñaama mo yeeso yimɓe ɓen. O ina, hey, watte hakkil, gonorrhée hoyno ɗoo, ko poison, koye ware. On faami, mi laaɓanay on non reedu. O addi ɗon ngokku, sifa koy, on yii koy ka? Hii, koy mo yari ɗum o maayay. Tufanin kun ɗon, tufa. O yara kun haa kun gasa. O ina watte hakkille makko e dey. Mo yari ɗum o maayay de. Wallahi goɗɗo tufay ɗon kadi gokkun yara. Ndaara si ko goonga waray ka. Na o yari. O yari. Waray. Mi ndaaray si waray. O ndaaray. Ka, si e wii yimɓe ɓen, "Hey, yiite ngen rente yiite, rente yiite, ko ɗum ɗoo naɓata yiite." Tawi yiɗen ton, ko ɗum haɗata ɓe seeya si naɓay. Ɓe seeya ka ɓe seeyata. Ko ɗum ɗoo naɓata aljanna, are mahin, kori are mahin, ɓe ara ɓe tawa alaa ton few, kono no ɓe hewtirta. Sa noddi kilenge, sa hammaali ton, ko hombo dawanay ma ɗon soppa? Honto jonkile o? Ɓe araali woyon fuɗɗo, woyon, na menen jeyi. Ga men tawata ɓe si men golla. Si ɓe araali, hombo gollata? Hay gooto. Ko ɗum ɗoo woni sakkaade daawa. Si sakkaama tun, hey, ko jikkuuji noddoɓe woni muskila. Al amru kullu al umur fil akhlaq wal muamalat wal muasharat. Ka gollondiral, ka jikku, ka wondigal no satti. Si satti, sattinay fof. En heɓi martaba? Tati. Tati ka. En anndi jooni ko tuhuru on faalaɗen faamude. Ka. En anndi gootum fof e ɗiɗo tati hino wi'ee tahaara ka. Ɗiɗo nayi. Si ɗi tummbondirii, ɗi wona honno? Tuhuru. On ɗon woni shatrul iman. Si goɗɗo tummbindirii ɗiɗo, a yeddanay mo o gonɗini? Julɗo no woola ɗo goɗɗo wi'a, "Moodi a gonɗinaa ɗum, a fenay woni." Ka, yedda few, wi'a few ɗum, alaa waɗde. Ɗum la mari dalil, alaa waɗde ko na goonga ma. Ka, kesi. Rabi'a wa akhira. Woni taharatu sirri an ghayri Llahi azza wa jalla. Etagol neɗɗo o, nder ga on laaɓa poy kala ko wonaa joomi men. Tere maaɗen ɗe fof majje, joomi men ko an tagani. Ɓernde nden ko kanko jeyi, kanko tun haani hoɗude ton. Ko suudu makko. Tuma ton konka o haray kanko on. Kanko heewata ɓernde nden tew, kanko yiɗata ton. Kanko aynata ton, kanko gollanta ton. Ko woni wo ko kanko. Ɓernde nden ko kanko jeyi. Ko ɗum woni moteur bani Adama ka. Ida salaha al qalbu, saluha sa'irul jasad. Jooni noon, so a ƴettii ɓernde nde, a naadii toon mbuuɗi, a naadii toon rewɓe, a naadii toon galleeji, a naadii toon aduna, haa heewi tew, honto jooni men heɓata toon goɗɗum? Na? Alaa. Ko aanimma, ko galle njani, oto wi njani, rewɓe ɗuuɗu, rewɓe labaaɓe, placeeji ɗuuɗu, gorɗo garɗaaɗo. Ko ɗum heewi ɓernde nde, ko ɗum haɗata ɗaanoɗaa. Tawi noon jooni men wii ɓernde nde, accanan nde, min mi wona toon. Ko min haani hebbinde ɓernde juulɗo. Wonaa piihum aduna, miijo goɗɗum haanaa hebbinde ɓernde. Ko tawata haɗete waɗugol ko waɗetee. En faamude? Ɓe wii noon, oɗo sir sakkitiiɗo woni taharatul anbiya. Ko on ɗon annabaaɓe ɓen jeyi. Taharatul qalbi woni al batin an kulli ma siwa Allahi azza wa jalla. Ko annabaaɓe ɓen jogii ɗum. Ko si ɗiɗo fof tumbondiri, wona tuhur. Ɓe wii ko hollata en annabaaɓe ɓen, kamɓe nder gaa on, ko joomi men tun woni ton, alaa ko mari ton place. Se fuɗɗori annabi Ibrahim, ñande ɓe bugaa ka yiite huɓɓaange, dulbaynge, nge tawata Si sonndu taƴitii hakkunde magge e kammu ngun, ngu ɓennday, mbor, ngu kippo. Hari nge huɓɓa? Nge huɓɓi. Kono ɓayri ɓe bugaama ɗon, tawi bugotooɗo waataa ɓe ɓannude bugo, ko gantirru ɓe waɗi, ɓe palliti bugiiɓe. Ka ɓe iwi ka gantirru, hakkunde ɗon e ka yiite, ko ɗon Jibril ari wi, "Ya Ibrahim, alaka hajatun aqdiha laka." Hiɗa mari ɗo haaju mo mi wallitoto ma, ay ka fokkituɗaa ton. Annabi Ibrahima wi, "In kana al hajatu minka fala, wa in kana min Allahi fa na'am." Ɗo e faaɗude, si tawi ko an, mi alaa haaju ko wallitotoɗaa. Ko a tagaaɗo. Anta makhluq. Haaju an on, ko e taguɗo on. Si tawi ko joom men nelu ma, si lan mari haaju, hi yeeto mo lan mari ɗum, ko lannataa e juuɗe ma. E ma mi alaa huunde. Ene, no woodi ka faaɗata haa ɓura ɗo? No woodi ka hulɓinotoo haa ɗo o fokkitii e yiite? Kono ɓay nde tawnoo ko joomi men tun woni ton, ko honɗum annditaa ɗo? Kanko. Kesi. Si neɗɗo mortike wi, "Wooy, neena yooy." Ko hombo woni gaa ɗo, na neene makko? Na? Ko ɗum. Si ɓiɗɗo makko mortike wi, "Maayanii lan," na ɗum woni nder ga? Ayna Allah? Honto Allahu Akbar? Honto Subhanallah? Honto La ilaha illallah? E maaɗa an, ko maayanii lan neene yooyi tun. Wiya kadi ko a neɗɗo sunna, ko a neɗɗo diina. Kere ɗum no jeyaa sunna. Tuma neɗɗo maapi nodda tagaaɗo. A jii? Sa maayi de ɗum no, hombo nodduɗaa haa maayɗaa? Sa maayi de ɗum, ko hombo yaanuɗaa ɗo e noddaandu mum? Hombo? Na mo jibinɗaa no gasa, mo ɓurɗaa ɓureteeɗi ɗin fof, haa cuɗaa innde mum naɓorɗaa. Feewi? Feewaali. Annabi Muusa, nde yaltinaa Misra, raɗaa, Qibtiya jokki ɓe. Ɓe arno haa ɓe hewti ka maayo, tawi alaa laawol. Firawna no jokki, konu mum no jokki. Faaɗi fak ari hewti, ɓe waawataa yiltaade, ɓe waawataa takkaade maayo ngon, ɓe waawataa jumpude. Ɓe dari, ɓayri ɓerɗe ɗen na gootu. Qibtiya ndaari, ɗo e Banu Israil, ɓe ndaari Firawna no ara tun e yimɓe mum no ɓatto, no ɓatto, no ɓatto. Jooni non ko ɓe dogu ɓe ari ɗo. Ɓe wi'i ɗo, ɓe ɓanti konngol gootol. Ɓe wi'i, "Ya Muusa." Annabi Muusa wi'i, "Naam." Ɓe wi'i, "Inna la mudrakun." Men halkaama hannde. Ɓe waray men ɗo hannde. Ɓe fof, men fof paara. En yii kamɓe ko ɗum ɗo woni ga ka. Ɓe wi'i, "Miran hun ko ko woni e nder makkun wo, sa liiƴii kun, kun hibbanay ma ley." Kullu ina'in bima fihi yandahu ka. Sa ɗektii ɗo miran hun, a waɗii ɗa miran hun, miran hun, miran hun. A waɗii ɗo njuuri haa heewi. A waɗii ɗa ndiyan haa heewi. A waɗii ɗa kosan haa heewi. A waɗii ɗa ɓira haa heewi. A ɗettii sifo mum. Sa ukkii ka ndiyan, a ɓiɗii ka leydi, ko njuuri tanƴiniɗaa ɗon? Na? Sa ukkii ka ɓira, a ɓiɗii ka leydi ɗa, wi'i yo njuuri wondu. No waawi wonde? Miran hun fof ko ko waɗaa e makkun kon, si kun liiƴaama kun hibbata ka leydi ka. Ɓee ɗo ɓay ko ɗo ɓe fewndi. Ɓe wi'i, "Ya Muusa." Annabi Muusa wi'i, "Naam," sikki ko jam. "Wo inna la mudrakun." A, ɓe yeggitii taguɗo o. Ka ɓe yeggitaali mo? Ɓe yeggitii mo. Annabi Muusa annduɗo on, alladhi tahura batinuhu an kulli ma siwa Allah, ɓe maaki, "Kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin." Subhanallah. Ɗo e faaɗude, ɗen anndi kalima kalla, madha yufassaru huna? Kalla. Ko miijiɗon kon na goonga, ko wowluɗon kon on fene. Few, ɗiɗo fof ɗi alaa. Ɗen anndi fii honɗum? Kalla on ɓay yeddugol ari, tabintingol ngol yaaday e woondoore. Kalla on fenay, si on miiji wo, si on wowlu wo, ko waɗi inna rabbi ma'iya, inna ma'iya rabbi sayahdin. Inna on ko kalimatu tawkid ka, ko mi wowlani on ɗo kon, ko goonga, no selli ken, joomi an yeebataa lan, o hollay en jooni ka rewe. Muusa ka rewen ɗo, ɗo. O holla en ɗo laawol, hino maayo ngo. Ɓay ko ɗon ɓe fewni, kamɓe, ma ɓe jiɓo ɗum. Kono Annabi Muusa feƴƴuɗo ɗon on, o jiɓino ɗum? Jiɓanooki ɗo. Ɓayri neeɓi seeɗa, joom men wi tappu maayo ngo. Joom men jiɓaaki ka laawol iwra, Ceerno. Tappu maayo ngon, maayo ngon tappa. Ngon hikkunooɗo. Yahi. Ɓe yehi haa ɓe yawtoy, ɓe tawi, "Hii, inna ma'iya rabbi sayahdi," no tabi. O lime laawol. Fii yo tabitu, ko ma'iyatullahi lumbata ɗon. Yimɓe Fir'awna ɓen ukki arano on. Ɓay ko ɓe feetuɓe kam. Ɓe yi'i, haa nde ɓe yi'i maayo no wonti laawol, kamɓe jogoyaagal maɓɓe. Ɓe haanno ukkaade ɗon, hara ɓe selli. Ɓe haani dartaade, ɓe, "Maayo wonti laawol." Tawi ukkoy. Ka, kono ɓay, anndi si hoddiraango ari, neɗɗo miijitataa. Ɓe ukki, ɓe ukki, ɓe ukki. Arano maɓɓe o yehi haa ƴawoyaali. Sakkitiiɗo on tawi ukkike ka ndiyam. Jooni alaa yawtoyɗo, alaa yiltotooɗo. Jooni mi wi maayo ngon kontin golle maaɗa. Ko ilugol wowɗa, ilu. Ngo jokkiti laawol. Awa ka yoorunoo fof watti hoyde uno. Yaari, yaari. Tawi alaa ka heɓɓitoro. Fir'awna e wonde bandi. Ko ɗo ɓay ley hoyi. O unike. O tawi alaa ka joge, alaa ka daɗire, alaa miijo, alaa faabo. O wi, "Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil." O wi, "Wa ana minal muslimin." Joomi men so en jokkondiri, a lappay daande. O accane ɗum. Mo accanaali o e wowlay ɗum. Kere hombo ɓuri Fir'awna dundarankaagal? Wuuruɗo duuɓi 400, hoore muusaali mo haa o maayi. O nawnaali. Ñande Fir'awna weeti o hino selli ɓuri haƴƴi. Fii yo jarrabu e on timmu. Fii taw tardu e bandiyaagal makko ngal. Ta tardu hay ñalla, ɓay ko ɗum o suɓi. Ka. E kono jooni ko ko woni dundaranke fof. Ɓayri hewti kutub wup, tabiti, inna rabbaka la bil mirsad. Ɓe ukkondiriɗo, joom men wino ɗo a wolay ɗo ko laaɓi hannde. O wino, "Wa ana minal muslimina." Ko mi salino kon fof mi jaɓi ɗum hannde. Joom men wi, "Ah, Fir'awn, al ana." Gila fuɗɗaɗa noddeede ko jooni non ɗo laawike. Ka laawaani? Laawike. Eyi, kala noon mo jaɓaali hewtay ɗo laawanto. Mo jaɓaali noon haa laawike haray o loowike. Ka. Few, few. Eyi, mo jaɓaali haa laawike, honno hikkata ɗon? Ko loowa ɗon. Sa loowike noon e saaku hunnduko haɓɓaama, honno marɗa ko fewja ɓaawo? Hay. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, kamɓe gaynirte. Ko ɓee ɗo ɗum ɗo woni taharatul anbiya, ko tawgol ko ɓitti wo, ko faaɗi wo, ko satti wo, ɓe alaa ko artata ka ɓernde si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe nganndi ɗum welaa heɓude. Ka ɗum no weli heɓude. Welaa heɓude. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, ɓay ɓe feri iwgol Makka seenoo Madina. Ɓe ari haa ɓe naati ka fammeere. Ɓe nganndi Quraysh, ɓe doguno ɗaɓɓitugol Nelaaɗo haa ɓe ari. Ɓe huuɓi fammeere nden. Nelaaɗo no jooɗii nder ton, kañum e Abubakar. Nelaaɗo no deeƴi, wa si tawi fuy waɗaali. Ɓe ari haa ɓe yurni. Abubakar wi, "Nelaaɗo, si ɓe ndaari ley ɗo, ɓe yiyay en." Nelaaɗo on ɓe maaki, "Ya Ababakar, inna Allaha ma'ana." Terto ɗum, Joomi men no wondi e men, o wallay en. Mo Joomi men wondi e mum haanaa yeƴƴitaade e goɗɗum. Deƴƴu. Ɓe yi'ataa en few. Hiɓe huɓɓi, hiɓe huuɓi, ɓe huuɓiti fammeere nde. Damal no udditii sokaaka. Nelaaɗo ɓe maaki ɓe waawaa en yiwde ɗo. Inna Allaha ma'ana. Ɓe waawaa. Ngal gonɗinal no fanɗi. Na? Ko ɗum ɗo woni taharatul anbiya. Ko satti wo, ko satti. Ɓe yeƴƴitataa ko ɓe hoota si wonaa e taguɗo ɓe on. Ceerno ɗo golle no ɗo golle. Ɗe nganndi ko faamude ngatto huuru kon, awa jaka ɗum no raɓɓiɗi ka. Ka ɗum raɓɓiɗa. On nganndi sabu ɓoylagol e laawol na faandunde ko faamu ka. Faamu no ɓoyla laawol neɗɗo. Hara faandunde nden no selli ke. En faami moƴƴa. On anndi noon ko jaɓata yiltaade majjuɓe ɓen fof ko jaɓuɗo majji. Ka. Si goɗɗo wi'aama ka juulirde ɗo hannde ɗo, wi'e miti no waɗeede ɗon muhaadara. O iwri ka o iwrata, o ari himo felliti mo anndi ɗo. O feƴƴi nde few. O fottoyi yeeso ga goɗɗo inni, "Ene, juulirde nde miti, ko honto woni ɗum?" Ɓe ni ko ɓaawo no o waye, ta yil kam ɓaawo. Ko yeeso, ɓe ni a feƴƴu, honto fokkiti? Honto woni naatoyde yeeso, so hewti hoɗo? Na pita. Na hara o hewti miti. Ka. Si o jaɓi noon o annda, himo ndaarude, himo ndaarude, so o hawritay, so o annditay. Ɓe inni a feƴƴiino, honno o fawata ɗon? Yiltagol. Awa salndu yiltagol ko jaɓugol annda. Ko ɗum fiɓugol no anndi ko annda, ko damal fermugol anndugol. Fiɓugol lan anndi, hara a annda, haray a fermi damal fii yo a anndu. A anndata annde kadi. Ka annde, a anndata. Nelaaɗo on ɓayri ɓe ronki ɓe yiide ɗon, ɓe yalti, ɓe wi kadi mahi. Min neno ɓe yi'ata en. Inna Allaha ma'ana, hey, ko joomi am wi yo mi yaltu mi yaha. O yeɓata en. Mo wondi e men. Nelaaɗo on sellinani ɗum ɗon. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ɓay ɓe fokkiti ɓe yehi. Ɓe nganndi Quraysh ɓayri yaal Nelaaɗo. Ɓe yiltino Makka, ɓe dogi, ɓe waɗoyi ahdi wondi goo. Ɓe ƴetti jawdi moolanaandi, woni gelooɗi 100. Ɓe waɗani kala yi'uɗo Nelaaɗo o, nangi ɓe, addi ɓe, hara ɓe wuuri maa ɓe maayi, kanko jeyi ɗin gelooɗi 100. Anndi ɗo ko futta ɗaɓɓitugol ɓe ni. Ka, miskiino si nanii ɗum, haray mo mari golle ɓuri ɗaɓɓitugol ɓe. Ɓe waɗi ɗum. Suraqatu bnu Malik nani ɗum. Ko anndunooɗo ladde Jaziratul Arab, Suraqa. O wi, "Gelooɗi 100, mi alaa hay ka mi ñaama. Dammoyam fof yooriino, nawni. Gelooɗi 100," o wayni ɓeyngu makko. En accu mi addana en jawdi. Mi addoyay ɗo jooni coggal gelooɗi ko fuɗɗitore. Ɓay mi wi'oyay Muhammad. O waawataa suuɗaade lan e nde famme, e nde ladde ɗo. O yalti, o ƴetti ngelooba makko, o jokki. Ko kanko tulle yiiri Nelaaɗo yiitere. Eey, kanko yiino ɓe koy. Kana arifan bis sahra. O wiino si mi yalti, mi yi'ay Muhammad. Heddo mi adday mo ka mi addataa mo. Kono mi yi'ay mo. Jooni noon ɓe yana ya yi'u mo yoɓata. Ko ya addu. Ka ɓe wi'i mo yi'i mo henndo. O yalti, o yehi. E nder ko o ɗaɓɓitata kon, o ɗaɓɓiti haa o haynii ɓe. Kamɓe ɗiɗo Nelaaɗo Abubakar. O ñoƴƴi ngelooba makko, o dogi, o gunndi, o gunndi, o gunndi, o gunndi, o gunndi haa Abubakar haynii goɗɗo no ara. Laaɓani mo oɗo ko neɗɗo waɗɗiiɗo, ko ɗaɓɓitoowo le nii. O wi'i, "Nelaaɗo," o mbaɓɓi ɓe. Nelaaɗo ɓe maaki, "Naam." Wo goɗɗo hewtike en. Nelaaɗo ɓe maaki, "Terto mo. O waawataa fus. Inna Allaha ma'ana." May. Taa yeƴƴito mo hay may. Ko ɗo joom men wi'i rew. O wi, "Awa." Kono anndi ɓayri ɓerɗe ɗen anndi na gooto. Oɗo martaba woni martaba hombo? Martabatul anbiya woni ɗon. Woni taharatul batini an kulli ma siwa Allah. Annabaaɓe ɓen jeyi. Abubakar Siddiq ronki deeƴude. O watti yaarude ɓaawo, ɓaawo o yeƴƴito, o fewtondira oya, o annda yer ko woni arde kon. Nelaaɗo ɓe maaka Abubakar, terto ndaarugol mo mahi. Abubakar wi'a, "Koni Nelaaɗo o hewti, ndaare ɓe na terto ɗum mi ndaarata mahi." Himo arde. Abubakar ronki waawude fewtude yeeso. La khawfan minhu, khawfan li rasulillah. Himo hulita goɗɗo waɗuɓe junngo. O wi, "Nelaaɗo, on nani to teppe ngelooba makko ma? On nani?" Wallahi Nelaaɗo yeƴƴitaaki. Ɓe piyaali Suraaqa yiite. Yamshi ka anna shay'an lam yahdus. Ɓe yaade annay huunde waɗaani. Ko waɗi al-batin tahirun an kulli ma siwa Allah. Fuy alaa tan sina Allah. Hiɓe anndi Allah on ala kulli shay'in qadir. Haa Nelaaɗo on ɓay ɓe nani hito teppe ngelooba makko ma kop, kop, kop. Abubakar wi, "On nani ka, on nani ka, on nani kop, on yi o hewti ka." Nelaaɗo on ɓe maaki, "Subhanallah." Awa mi toro joomi men darna mo. Wo waɗi ɗum. Yo daro. O hewtay jooni. Nelaaɗo ɓe maaki, "Ya Rab, ihbishu haythu kana." Joomi mi torike ma darna mo ka woni. Accutu mo may Abubakar. Suraaqa wi, ka o dari ɗon, ka Nelaaɗo tori ɗon, koyɗe yeesooje ɗen e ɓaawooje ɗen, ngelooba makko man fof feeri leydi ndi, naati haa reedu ngelooba man waali ka leydi. Ombiti. Ko waawɗaa soggude o, a soggataa maynge ka. Mo waawi soggude iringe ɓe yaha. Fof irike waalike. O tippi, o soggi, o soggi, o killini, o ronki. Tawi mataako, o wi, "Ko wajja mi jogino. Si mi ɗetti mban wajja mi jokki ɗo fii 100, hay ba heddike gaa. Haray moƴƴaali. O dogi o hewtiti ɓe. O wi'i, "Ya Muhammad." Nelaaɗo on ɓe darti. Hay ɓe yeƴƴitaaki mo. O wi'i, "Mi torike ma sabu Allahu. Torano lan Allahu on yo yaltinanan ngelooba amma. Si mba yaltii mi hettii mba, haray mi fodii ma. Ko iwra ka telen makka kon fow alaa haynotooɗo ma. Haray mi yoni, mi suray ɓe haa hewtoya. Walla taba heddoɗo yamɓe. Walla, si a waɗanii lan ɗum tun, wiimaa mi ɓaawo gaa on haray qad kufiitum min huna. Ko iwtirta ɓaawo mon kon fow mi yiltay. Haray ko ɗum mi jokkata golle haa naatoya Madina." Nelaaɗo on ɓe maaki, "Ya Rabbu, rudda alayhi jamalahu." Joomi, jonnitu mo ngelooba makko. Mba yaltani kadi hoore mabba haa mba feeri, mba dari. Mba fiɗɗi, o killini, mba yehi yeeso. O wi'i, "On jaaraama nani. Mi weltanike on." En yii laaɓi. O waɗɗii mba ɗon, o yilti. Saakanooɓe fii yi'ugol Nelaaɗo ɓen fof ko kanko yilti ɓe. Kala mo o fotti, o inna honto yaato? Ɓe inna ɗaɓɓitugol Muhammadu. O inna on tardi yaare ko gaa haray, gaa on mi alaa gaa, gaa on mi gayni o alaa gaa. Fes. Ndaare keefeero no hunna ahadi. Julɓe no janfo. Wallahi no yurmini. Keefeero ko alaa hunnude. Ko ɗum o wi'no Nelaaɗo. Si ɓe toranike mo mba yalti, haray o gaynii reenugol ɓe, goɗɗo ɓattataako ka ɓe woni. O suray, ɓay o hettike, honɗum o waɗi? O wi'i, "Qad kufiitum min haahuna." Ko gaa mi iwtiri, gaa on. Ɓe aliraa gaa. Si en tardii, en yiirataa mo, ko gaa yiltorɗe. May, taw on tarduɗo, may. O yilti hokku makka. Ɓe anndi mo, ɓe hooli mo, ɓe anndi mo, anndi ladde nden ɓuri ɓe. Rayna? Enen jooni sikkuɗen. At-tuhuru shatrul iman. Ko salligagol ɗum. Ko woni at-tuhuru awa? At-tuhuru a'ammu min at-tahara. Bi maana at-taharatu min at-tuhur, wa at-tuhuru a'ammu min at-tahara. Salligagol ko e laaɓal jeyaa, wanaa ɗum woni laaɓal. Laaɓal no yaaji ɓuri ɗum. Ko ɗii ɗoo nay tummindirta, hara heɓi feccere gonɗinal, a timminaali ngal taw. Hara jooni ɗa ɗaɓɓude ko timminirtee kon, sa heɓay. Jooni noon sa heɓaali hay gootum, haray ko ɗum jogiɗaa. Na? A wacce ɗaɓɓiten taw ɗum nan. Allah subhanahu wa ta'ala wallitan fewnan tabintinna en. Tawi woodi ko hawrondiri e sawab, ko Allah subhanahu wa ta'ala walliti. Si tawi faljere ari, haray koye bani Adama ko noon o wayi. Toro Allah subhanahu wa ta'ala yaafuyo. Hada wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakumullah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.